tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to damila lawola joɓɓe cofola alana tufgila nayi ko on waktu yoni ha to cawu eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoore jolidi ndi hanki jamma e haalande makko o erima ɓiɓɓe leydi ndi kala ha tenti ɓe dawriyankoɓe nde noddata jaam e kisale nder leydi ndi ɗon ɗo ɓiɓɓe leydi ndi keɓonto sumgoji sarɗi yankoji paaɗi sappo e jeeɗiɗi lewru fandu ndu so jomiraɗo haaji to leydi mauritanie sandikaji hedanɓe jangguinoɓe leydi ndi hanki oɓe erima jagorɗo jangde lesre nde leydi ndi oɗo saaha nde ɗoftoto wonande goytali mabɓe kala so tawi noon ɗum laataki koɓe umminoɓe hofgo kame seppoji e nder leydi ndi kala to leydi mali caggal nde laamu ngu ƴetti pellitala uddude daral jawdi tawetegal e nder bamako gam nden kay kisal ɗum ko caggala nden jango wanno toon e lewru manduɗo hennaduɓe kolliti daral ngal to waɗa toon woɗɗi no feewi alanaɓe nden kay kisal ɗum jeeyi sabaɓe tefankoɓe yeeyoɓe jawdi kamɓe ɓen somotoɓe ne jeeya tew e sodoɓe ne jeeya kala goni koye caɗele mawɗe no feewi to Guinée Conakry sellu Delen Diallo baɗaɗe exil walla baɗɗo hoore mum exil ken tolno e hitande tawiteɗo hande o to Abidjan dañi joɗorade Moussa Fakima Hammada ɗum ko hanki o to Abidjan ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate gonagala leydi Guinée Conakry kabruji mena marayno ha to Burkina Faso Gabon Soudama en jaa to Cameroun jolam jaɓiri jaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis e kiileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito heen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama ceerno jibisi wettiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari bittowo yoga e ñabbuji cuuɗetoɗi e nder ɓalli kala
ceerno jibisi ene tintina dendangal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari ha to hôpital Agnam o sa ɓenniɗon seeɗa sara ñiɓirde weefɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete hande o ceerno jibisi wittiyanke yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis e morit gonɗo nder e jalto boowal kala debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala mum sa jokkodire ceerno jibisi ma a wi alhamdulillah ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe biyeteɗe muuɗa hirda sa muuɗi hen tan a yitoto hoore maɗa omo jogui leɗɗe goɗɗe bittaɗe waddete koye gaweje woni hen ma yaltinane 13 rafi woni hen 19 woni hen ma yaltinane ha temedere ñaw kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa jokkodire makko arokimo inde nene maɗa ma o haalane inde ma e inde nene maɗa ma o haalane gueɗe ma kala ha cikka elle ko onon gonduno gan sanga jokkodira e numéro makko Wave walla Orange Money on numéro noon sa yiɗi jokkodirde mum ko 00 221 ko numéro leydi Sénégal 78 128 35 98 so tawi noon ko tonggode makko appel ene waɗi WhatsApp mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 ko tonggode leydi Mauritanie 47 22 80 84 minni ko ene tawe to Noksoɗa ceerno Alassane Sy laaɓaɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde ona mbatta ko 00 222 32 62 04 99 base makko taweteɗe tokkay hayɗi ene jokki ha hande gollude sa jokkodiri e tonggode ceerno jibisi ma ɓen ko ɓuuri labde musidɓe tedduɓe taweteɓe to Agnam e diwanuji ɗin kala e aduna kala ceerno jibisi e dow moɗon kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni hoyre-biir nogase jeegoma octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abou Bah jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kono ne kadi cetal fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Haabou Jalnelde Duwawa wonande ceerno Djiby Kane mo ganduɗa ko hoorejo cetal heblo sukaɓe Afrique sengo Amérique ɗum ko caggal jaltugol aduna mawni ko gorko biyetenoɗo Mamadou Kane toon yaltuno aduna wiroya toon to hunare jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde Duwawa wonande ceerno Djiby Kane e dendagal hunare naaɓe kala kono ne kadi sohna Rahmatullahi Dia e dendagal hunare naaɓe kala nde jomiraɗo yurmoto yaafo ceerno Mamadou Kane nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jayde Weltare TV kumpital moɗon gartaten hanki o koye haalande hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum ko hanki sanga 21 heures ko nden o huccodiri yoga e jaydiyankoɓe namde jaabuwuji ɗum ko caggal discours makko mo yaltini ko fate banggue hebanade sumgoji tijjaɗi 17 lewru fandu so jomiraɗo haaji wonande Rouma Jarruba puɗɗotoɗo alet janggo sanga pecce jamma wonande kay ɓen ɗamoɓe ɓerɗe e pittali ɓiɓɓe leydi ndi ko fate banggue sarɗi yankoji e nder leydi ndi Sénégal kala wo erima noon nden dawriyankoɓe nde gaddata jaam e kisal e nder leydi ndi kala nden to yogay konguɗi walla yogay gueɗe ɗe en gadda ceekigu no fewi ko wala ɗum konon kanko hoorejo leydi ndi o dañi namdede hen ko fate banggue toɗɗande Samba Ndiaye addude haala mawko no fewi o holliti hoorejo leydi ne foti hormede ene foti toɗɗade kala mo weela so tawi kay toɗɗima wona mo toɗɗi kala parti yalta banggue wiye yadani hen ɗum ko hunde nde fotano wonde no fewi ɗum ko caggal nde Sonko hollinno nden toɗɗande ma horejo ndi hawat hen haalande mum nde haalande noon holliri hande yogay médiaji hollirde
ɓerde pecciɗe no fotiri kala kona ɗum konona ɓe gaddi hen namdal Bougane Gueye Dany nangaɗo taweteɗo toon to kaso mo Tambacounda wo holliti wo eri ko jaam e ndera leydi ndi Sénégal ko fati e banggue hanke nder discours makko kame namde e jaabowoji waɗi yiyande no fotiri kala nden yiyande ma artan men hen musidɗo men Amadou Baraba ene adda hen a yiyande muɗum. e ko min Amadou Baraba ɗo e Dakar tan ko yiyandam hanki e konnguli hoorjo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye huccinnoɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal e caggal nde o salmini o downi leydi Sénégal ha tengte sungoji baɗo ñande 17 e lewru jonal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi enen koye men noon e ndiwtani haala makko no moƴƴi kono noon wonko fonno ardade en majjani hannde caɗele guuraɗe e nder leydi Sénégal nduɗo yoolayru en mbawi wiide ilamdam hannde heɓti guese ɗe heɓti koɗorɗe ɗum noon a tanka ko hoorjo leydi omo fonno donade ɓen o renda e ɓen sunare o haala kadi holi ballal makko laamu makko ƴettata caggal kadi lilam ɗam bippidi holi peeje laamu ngu foti sakkude holno ɓeeɗo poti waɗarede min kam to banggue yandam en tant que ɓiɗɗo Sénégal naajo ko ɗum ɗo woni wonno yandam o watta hakkille makko e wonɓe wuurɓe ɗeɗo caɗele koye leydi he jeeya. tan ka ɓiɗɗo Sénégal najo yiyande gam teskede hande o guese kewɗe nanni ndiyama taw kadi ko guese janoɗe ha ɓendi ha wofti ko wayno guese maaro guese jeere goɗɗum kala won kuɓeji kadi pukki école aji kewɗi hande o janggani ko wayno Tiggere Siré maayo saltugo to Matam fayi Tiggere Siré fayi cubalel nabbaji rewi ɗon fayi ndulmaji Dembe ha fayi mbakna dow e mbakna less kala mayel rano guenoɓe mbiyata Ngela caggal ngon maayo nge heewi haƴƴeri Tiggere Siré dañi galleji kewɗi nani ndiyam ha tenti noon école mo ganduɗa ne jangganno ɗum hewɓe on lycée ha ganduɗa jangde mum yowa ɗo ha nayya lewru faandu ndu henna heedani hen caggal diwan Podor ko wayno lycée mo Thielaw tonne kadi ko ndiyam naati toon ha heewi ha ganduɗa jangde mum koko yowa hande o ɓen jangganno ɓen kala ne keeɓi galleji mumen ene jooɗi gam teskede yogay nokkuji koko nanni ndiyam no feewi Aram Sare heedani hen caggal ne tawe e nder diwan mo Bandina Ndiayɓe ɗonne kadi waɗi toon jillu mum jagorɗo ndiyam woni Cheikh Tidiane Dieye yahani gonnomo yaade gouverneur kame préfet sous préfet kala ɓe jaɓɓama toon noon caggal kayne ɓe tawi hewɓe koye ndiyama juwata woni hen koye ndiyam koɗi o holliti toon noon addimo toon ko rendude ɗeɗo hen caɗele e ɓesguji Aram naɓe mawo juuwi e ndiyam ɗam o juwda e mabɓe kono kadi ma laamu ngu ƴettu peeje mawɗe no fewi wawa kay fabadeɓe haaɓe certa e ɗeɗo hen diƴƴe o holliti hayso tawi woni ko ɓiɗɗo Sénégal najo goto tan woni jayya hen ne wayno ko Sénégal kala jayya hen ɗum ko konguɗi makko ɗi o yaltini ñalawma hanki o keddorɗen koye ɗeɗon diƴƴe jeheten ko toon to Madina Gounass gam teskede ngoɗo hen maayo ƴergo hawami guese kewɗe jannuɗe ha ɓendi ko wayno guese maaro guese makka guese guerte kala oɗo saaha ko heewi hen koye ndiyam lumboto ɗoɗo gonɗen Amadou Sambalo kamene wondi kadi yaadiɓe hewɓe yurnitoyade wonande ko boni toon kala ma artan men ko fate banggue gueɗe bonde toon to Sunnatu ha to fa subalɓe kala Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sarr mi samnima kadi mi juurimama no fewi foti no mbiruɗani Sar Abdoulaye Sarr Allah waɗi oɗo saaha gonɗen eɗen ɗo e wuuro men Sunnatu gam yettade yillade ɗen guese ɗe ilimeje ndiyam ɗam naatti e mumen eɗen ɗo gonde mo ganduɗa ko miñum khalifa hono ceerno Cheikh Oumar Wane ɗo e wuuro Sunnatu kanko haalante en no gueɗɗe jaari caggal nde ko salmini ceerno Cheikh Oumar aɗane weltare ɓe fulɓe andudine ma caggal ittulal ko wirne laɗo Muhammad sallah sallam eyo ko kalɗa ko lamɗa ɗo ene kono mbiɗani ene wayno fodde hectares uji 15 ko ɗum woni ko yooliɗo henna ɗum noon ko guerte ɗe makkari ndi yantude e maaro ko ɗum woni ko tawoɗa ɗo henna Amma Samba ɗo beele joni fodde oɗo saaha ndiyam ɗam ruttitima walla ruttiraki beele wonko boni walla wonko heddi eyyi ko boni ko kam ne heewi limota ko saabu aɗa andi jiiruɗa ɗum ni joni wonko woni to joni ko fonno yaltine wawa yaltede woto manata e laana gadda so ala laana kersa mbaɗa hen après jaltina boowal eyyi ɗum kam man kadi en woni wasama tan hankkadi ndiyam ɗam ne kadi en ɗamina tan ɗum fuɗɗima darade tigui nam ko holɓen joom guese en
ɓurɓe lorade e ɗam ɗo ndiyam hikka ɗo e sunna kañum sen mbi limtuɗo en ene wawi wayde hen ɓe goppuɗen nde tawno sa limti woode hen ko jeeɗiɗa kono en gardu hen ceerno Mouhamadou Moustapha on ko miñamen joɗi ɗo jangguino duuɗal ngal o e yantude keedid makko ne baba Cheikh yantude musidɗo en Oumar Wal baba Bassirou Thiam eɓe keewi tan ɓeɗo puɗɗon ko heddi ko en gardani wona yawude ɓe noon noon tigui e oɗel saaha ayi ceero neli hono ɓiyum hono ceerno Bassirou ceerno arde yiide gueɗɗe holko haali hen ceerno Bassirou ceerno caggal nde ceerno haalna ɗum wimo yo ar ga o yi wari warde mi ñii kono wiye ceerno Amadou Ammar ɓe jeeyi ha toon ɓe jii ɗum kadi Allah waɗi oto mabɓe kadi lofti toon ɗum noon seedantagal ilam ɗam ari nde mi jii ɗum noon après ɓe moññiri dental ngal on saaha hankkadi kam ko noon tan alhamdulillah rabbil alamin joni hol erago ma e ɗen pelle walla laamu ngu ko fate ballal e jeeyaɓe gueɗe mbaɗi ni hen eragam ngo tan ko yooɓe paam ko minen dane maayo ngo foof ndendi e on banggue ko naɓaw suna ɗo garɗon e yo heddi tan miskineɓe pawi caggal Allah koye guese muɗumen aɗani ma saɗa rema kam ma ñamloɗa joni pawɗa koye guesa ma joni noon so tawi won ñamliɗa ko wawa yoɓoyde ko dañƴa ko kadi ka poɗɗo dañƴan ko ñaw aɗan caɗele gaari joni eɗen ɗaɓɓa ballal tan nde ballata ballede sabu wala so ɗum ala gueɗe ko jiiboto waɗe jarama Cheikh Oumar Seydou Wane jarama Sir Abdoulaye Sarr bandira fof nani beltima Sir Abdoulaye oto tati min gadduno ga hen ɗiɗi kam lofinoma e banggue ndiyam ɗam kono alhamdulillah mi o saaha oto ɗi jalti ko musuno Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass hande o en tawiɗo e wuuro men Sunnaro fewde weltare ɓe fulɓe andu dina ma Amadou Samba Lo Madina Gounass e ko taari ɗum kala ɗam ɗo hen ilam gardam ɗaccani Kédougou Kolda kono kadi ko noonne kadi Tambacounda Bakel ha fenma Kidira région de Matam ha to Podor Saint-Louis kala oɗo saha ko diƴƴe ɓole tawete hen finoɓe toon to Tiggere Yene ne joguino caɗele mawɗe no fewi gam yaade to Matam nde tawno soɓe pini gueɗe ɗe kala ɓuuri wonde ko toon to Matam sareɗi yahata auto yahata so wona lana motor oɗo saha noon diƴƴe ɗe puɗɗima ruttitade seeɗa no fotiri kala sen giwi oɗon fanno jagorɗo yagara mo leydi Sénégal woni El Malick Ndiaye kami jagorɗo awo hanki o wonande kay ɓe guddi nde lulde nde ɓe lulino toon to Diamniadio ko fate ɓengo mbiyata état généraux ko fate yangara e booli leydi Sénégal ko fate banggue laaɗe ndiyam laaɗe jordi laaɗe weeyo autoji jahoji kala ko fate transport maɓe ɓeydu sembe e nden kay kisal mum maɓe ballit kadi wonande ɓen ɓe ngala golle ha mbawa dañde hen golle mumen taw ko golle moƴƴe no fewi kono kadi maɓe ƴellita faggudu ko fate yangara ha ɓuura mantinade no fewi wi noon ko jagorɗo yangara mo leydi ndi a Sénégal jayndi yanke chroniqueur biyeteɗo Ahmed Ndoye jagganoɗo ene tawi to commissariat walla mbiyen brigade Sébé Koutane ɗum ko caggal nde o dari e yeeso ɓen loskoɓe mo ɓe wo holliti caggal nde hollita jeeyi sababu o nanga komo dognude mo oto mo ala permis jogade kadi kayitaji ɗi ndewani lawol wo holliti permis makko tettuno ɗum ko police to Médina ko wona ɗum ko noon omo joguino récépissé goto ko on jeeyi sababu holliti ɗum siftinde moon wayano ko conférence mo yiɓɓinano ɗum Cheikh Yérim taw fatuno koko fate banggue dawrugol gendi leydi ndi a Sénégal gartaten koye mouvement gem sabab yaadiɓe wonande Bougane Gueye Dany mo ganduɗa hande o ko gedduɗo ñamata yerata guila ñande altine nde gam hollide ɗum toon to kaso mo Tambacounda wonande kay ñamde nde wo famani hen haydara jeeyi sababu oɗo saaha yaadiɓe diɗɗal makko ɓe erima nde o accitte ko ɓuuri yawde yaccade siftinde moon kanko Bougane wo nangano ko 19 octobre faademo toon to Bakel yurnitoyade ɓen yoloraɓe toon hawno koye garangal toon hoorejo leydi ndi ñawore makko jogori yande ko 30 nduɗo hen lewru hewɓe noon kolliti oɗo saaha o fuɗɗima fojje no fewi gam oɗo saaha geddudemo o ñamata o yarata ko ɗum uddi kumpital men ɗemngal pulaar e nder gendi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie les syndicats des enseignements taw ko jangde lesre no fewi hanki oɓe erima jagoɗo jangde lesre oɗe saaha nde ɗoftoto goytali mabɓe kono ne kadi ko fati banggue gueɗe ɗeɓe ɓooyi wullitade e kala saaha ha tenti noon hitande yewtude jangde mum guila e seppoji ha e sitinaji ɗiɓe mbaɗi kala oɗo saaha ɓe kolliti ɗum noon so tawi gasani koɓe umminoɓe hofgo juuɗe kame moɓodiri mabɓe ɗeɓe kewno wadde kala saaha
fandare mabbe tan ko jangnede moƴƴinte gonangal mabbe de wawata moƴƴinede jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie yonnani hay seeɗa ndeɗo hen fiyande waɗande hanki jamma to waɗi nden fiyande ko armée leydi Israël faade ton to Iran nden fiyande nde Israël yomti wonande ko fate gouvernement mo leydi Mauritanie holliti yonnani ɗum hay seeɗa kuntala jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie yillima taw kadi ganduɗa ko isine jogorɗo kay latade pendirgal mangal no feewi to banggue kosam pendeteɗam toon to nemawo holliti wonande kay so tawi golle ɗe ko temedere ɗe gonno hen capanɗe jeɗɗi joyya fuɗɗima gasde no feewi ɗum noon fandare nde ko beele Mauritanie wawana hoore mum to banggue kosameje pendaɗe no feewi ɗum ko caggal nde mawɗo leydi ndi wanno toon jillu mum e hitande yawtunde gam hollide diwal nema kala beele wawana hoore mum to banggue kosam jareteɗam état de barakna ha fayenma e nder yogay état ji taweteɗe nder leydi Mauritanie kala ummini wonande jaggoɗo gaynaka ko fate fesde jawdi ndi ko wiyete vaccination woni vaccine de jawdi ndi beele kadi jawdi ndi wonay cellal kisal ɗum noon ɓe koliti maɓe dewiɗo wonande gedduji kame kulaji kala ɓene mbiya hudumaji kala beele kadi jawdi ndi ene jogo cellal timmungal no feewi hanki o société joguiɗo kubbama gendi leydi ndi ko wayno groupe Somelec ɓe kolliti ñagade yafuya kuppiraji teskaɗi to noksoɗa hay ko fate yogay guure goɗɗe kala ko woni entreprise aji société ji enen golla ko fate banggue bonnude ɓoggi ɗin godroŋaji walla ɗin ɓoggi lelnoɗi caggal mum kala e saaha ne heewi kuppiraji hawre kinguleki tawiteki nder leydi Mauritanie ha tenti toon to noksoɗa ɓe kolliti noon ñalawma janggo guure joyi kay ma mbas jogade kuɓɓam no feewi ko wayno alega babaɓene hen ko noon kadi butel mita kay hayɗi guure joyi mawɗe ma dañ caɗele ko fate coura fandare mabɓe ɗon ko yidde ɓeydude sembe coura o beele ɓiɓɓe leydi ndi mbawa dañde kuɓɓam timmuɗama jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie fandare mum ko haɓade ko fate jontinoje pawle ko mbiyeten jontinoje woni paludisme ɗum noon ko caggal jonde hankinde o joddino ɓenne kadi ardiɓe ko fate banggue joguiɓe cellal ɓalli windere OMS taw kadi ganduɗa ko fate banggue haɓade jontinoje ha laaɓa ha wiya ceera e nder leydi ndi woni leydi Mauritanie ɗum ɗo henna uddi kumpital men gendi leydi Mauritanie to leydi Mali ha hande de laamu leydi ndi ene ɗamini beele sukaɓe dutto e cuuɗi jangguiɗi ɗi ɗum noon ko nayi lewru fannuɗo kanko jagorɗo tambiɗo jangde nde o waɗi erago natugol école aji 2024 2025 fonno wonde koye nduɗo hen lewru jeegom muɗum jeeyi sababu ditina ko caggal kay ɗi toɓoli kewɗi garɗe e nder leydi Mali ha ganduɗa berguiti kuɓeji kewɗi no feewi hewɓe ngalaɗo koɗi ha jeeyi sababu hewɓe koɗi koye école aji beele oɗo saaha gonaɗo ɓen jinnaɓe ɓen sukaɓe fandare mabɓe kone sukaɓe mabɓe duttoto e ɗeɗe hen duuɗe mbawa janggoyde beele ɗo e nayyi ma ɓen mbawa ruttitade yogay koɗorɗe nannude ndiyam walla galleji pusɗi walla ala ɗum woni oɗo saaha ko laamu leydi ndi jogori sakkude feere beele sukaɓe mbawa kay ruttitade e jangde mumena finoɓe to Bamako hande o ko caɗele mawɗe no feewi gila alarba ha yettiɗo hen yiide tew weeɓani ha tenti noon ɓen wawɓe ƴakkude tew mbaɗoɗumen maafe guerte walla maaro e tew walla gueɗe goɗɗe kala so tawi kay ko tew jiɗɗa ñamde yata ko damguel walla jawguel ɗeɗɗuɗa kirsuɗa e galle ma so tawi kay jewtida koye tefankoɓe walla ko iwata e daral walla ɓen buusaɓe sodoɓe tew ne gaddane jeeyta e leɗɗe ɗe hande o kay ma ɓooye wasde longtade gam wasde ƴakkude tew jeeyi sababu noon ɓen tefankoɓe gullitima caɗele mawɗe no feewi ɗum ko caggal nde laamu ngu ƴetti pellital uddude darala ngal Bamako waɗoyi daral manggal no feewi ken wona kilométre jonɗi woɗɗude wuuro Bamako ɗum noon ko yidde addude nden kay kisal siftinde moon lewru septembre janguji ɗiɗi mbaɗiɗo nder Bamako laamu ngu ƴetti pellital noon beele janguji mbasa wadde nder laamorgo ngo woɗɗitinde daral ngal hewɓe ɓen tefankoɓe kolliti daral ngal to woni to ala nden kay kisal soɓe beddama toon bandiji ne mbawi yande mabɓe kefta kaake mabɓe guila e jawdi ha e goɗɗum kala
kambene ko be natan be hofgo juude ben kadi wonande somotobe buuse ben jahane jeetoya mbayri welnde labi men ngam tajje kiloji ene kollira kilo ko nangam e nangam ben kadi jogiibe pañaji mumena ene jahane ñaajane duggoya ngam addude defde ben kadi kolliti hande barimiji mena mbayri yodde no feewi ben jomen galleji kañumen woobe kay longtade mbayri longtade oɗo sifa ɓe kolliti so tawi yarindani en ko caɗele mawɗe wonandeɓe adama ologoma holliti hay haɗani ɗon tan hay daral ngal ñamana koko jogori uddede e nder ɗeɗo henna a balɗe teskede état majeur général armée gendi leydi Mali o holliti ɓe teɓɓiti ardiɓe groupeaji ɗiɗi taw ko pelle joguitiɓe armée ji ɗum noon koye nder région mo Tombouctou to nokku mo mbiyata Budji be ha ɗum noon ɓe ɗiɗo teɓɓitaɓe hen goto ko Ahmed Wuldou Labbata goɗɗo ɓe mbiyata ɗum ko Abdellatif al ansariya ko ɓeɗo hen ɗiɗo ɓe mbawi teɓɓidde wonnoɓe e pikkoɓe ɓe kolliti ɓe teɓɓiti pittali goɗɗi no fewi ɗum noon ko ɓeena joguitiɓe armée ji taw kadi koye loynogo waɗi ɗum armée leydi Mali ɓe hinde koninkoɓe faama finoɓe to masina hande o jomen galleji hewɓe puɗɗima mosde no fewi ɗum ko caggal nde kilo maaro usti no fewi caggal kay nde hitande hikka nde waɗi ndiyam ndema maaro moƴƴi no fewi maaro beeli caggal nde coñal waɗa hewɓe dañi maaro ɗum ko caggal nde kilo goto yeyeteno temedere e walla mbiyen temedere buuɗi sappo ngol lawol noon teskama ke woni joni balɗe nayyi e nder masina e hoore muma e ko taari ɗum kala maaro kilo mum ustima no fewi oɗo sa kilo ne yeeye hakkude capanɗe jeetate capanɗe jeenayyi mbuuɗu hewɓe kolliti caggal nde caɗele mawɗe mbanno o saaha ko teskede jam e kisal wonandeɓe to Guinée Conakry paɗena caggal nde jarden leydi Mali Guinée Conakry sellu Delen Diallo kene tolno e hitande gorko mo laataki e nder leydi mum taw ko exila caggal Amérique Europe oɗo saaha o joƴƴini wolisaji makko toon to Abidjan laamugo leydi Côte d'Ivoire ko toon wo dañi jododade e Moussa Faki Mahamad gardiɗo commission union africaine ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ɗen toɓɓe ɗe ɓe jewtidene hen gonangal dawrugol leydi Guinée Conakry o saaha gonaɗo union africaine hakkude mum e Guinée Conakry kame CEDEAO kala wo arti e yaññade hen no fewi oɗo saaha caɗele guuraɗe e nder leydi Guinée ɓe mbawi yewtidde hen ɗeɗon gueɗe kala ɗe ɓe teski hen to leydi Cameroun Paul Biya gorko mo duuɓi capanɗe jeenayyi e goho bannoɗo ken tolno e dumunna juɗɗo caggal leydi muɗum gila tan septembre arti toon to Yaoundé laamorgo leydi Cameroun wo jaɓɓama toon ɗum ko caggal nde médiaji kewɗi kollino ni yaltudemo aduna rafedemo e goɗɗum kala o saha o arti omo e jaam e kisal Burkina Faso hanke o udditama toon lawol battugol sappo e jeeɗiɗi wola édition ko fate banggue salon international pine e ñeeñe ko ñeññete ye ñeeñagu ɗen gueɗe kala on salon uddita taw koye international africaine e gardegol Ibrahima Traoré horejo leydi ndi ma laata ɗo ha tati lewru fandu gam hollide pine e ñeeñe Afrique naɓe ɗe ñeññata ɗum ko salon juɓɓuɗo taw koye Afrique naɓe kala Gabon constitution keso hanki o walla mbiyen heccanki o boto jagode leydi ndi lawɗi ni ko fate woote référendum wiide eyi walla ala beele daña toɓɓe bahlitaɗe ko fate constitution leydi ndi wiide eyi walla ala ɗum noon ɓiɓɓe leydi ndi jogori wiide eyi walla ala ko sappo e jeegom lewru fandu so jomiraɗo haaji addi ngal kesamago ko général Olungui hoorejo leydi keso derguinnoɗo laamu Ali Bongo ɗum ko guila capan tati lewru août 2023 Ali Bongo ndimba mo ganduɗa laaminoɗo leydi caggal mayde ba muma gila tan 2009 ko 2023 août ɗum ko caggal nde ɓe janno sumgoji catal tammigal sumgoji leydi holliti ko kañum gañi nden oɗo hen militaire follimo e golle follamu o militaire jiɗɗo addude kesamago ko fate tugnorgal gendi leydi ndi kebiɗo kay yaade sumgoji wala kebiɗo nawde sumgoji leydi ndi 2025 wonata ko lewru août hitande fanide so jomiraɗo haaji to Soudan ko frappe aérienne goto kañum waɗi to waɗim ko armée andaka noon so armée leydi ndi walla bawɗo wonde kala e nder juma goto e nder leydi ndi nokku biyeteɗo Wadi Madani
ko toon nden fiyande bonde waɗi ko ene tolno capantate goneɗɗo mbasi hen pittali mum wi AFP paɗen koye jolam jaberi jabboɗen ko musidɗo men Alhassana Oumar Mbothia. Alhassane Oumar Mbothia mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr, en calmini dennagal hettiyankoɓe Ayabo TV. habaruji men ɓurtirdude e jolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗonon ko leydi hono France toon de jakka guendi mabɓe riwti ko fawti kadi e taxe baɗaɗo kadi e ɗin entreprise aji hono mawɗi toon ko fati noon e projet woni e ɓoore taw kadi ko budget mabɓe o ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi toon to Chili 15 million neɗɗo wawi hono yaltude gam arde kay hono wodde taw kadi ko dow wuuteji mabɓe ko fate e maire uji hani e diwan-yankoji woni régional woni ko ñande asatare nogas e jokko ndullu ɗum goɗɗen ha ñande alatare nogas e jeeɗi lewru yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi golla woni lawol hono gadanol caggal kay nde ɓe jogui taw ko caɗele ko fati noon e constitution mabɓe wonno guila ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko ngol woni lawol hono gadanol koɓe dutti kay e wawde kay wadde ɗiɗo woteji Ukraine groupe 7 noddirtoɓe noon position ko nande leydi Allemagne, Canada, leyɗel dunde Amérique, leydi France, Italie, Japon kañum e Royaume-Uni kamɓe de ɓe ndinti toon ñande aljumare nogas joyi lewru yarkomaa ujunaji ɗi e nogas e nayyi wawde nanodirde e rokkude ɗen koppareje kewɗe no fewi 50 milliards kalis dollar fade leydi hono Ukraine tawno ɓe guita ɗum ɓe tafta ɗum fof koye ketti leydi hono Russie caggal kay nde ɓe mbaɗi kono taw kadi ko joguino e ɗin taw kadi ko jawdi ko fatti e dental mabɓe ngal nde ɓe sanctionni wonde leydi hono taw kadi ko Russie ko hen tigui ɓe guittata ɗum ɓe mbawa hono wallide hono leydi hono Ukraine ɗo ko Israël ene wayno armé mabɓe o wawdi kay wiide tengtini janguji baɗɗi toon ɗi taw kadi koɓe toɓɓi tan ko ɓen taw kadi ko mintereɓe wonɓe toon to leydi hono Iran ɗum noon Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo dey wonno ko tongude ɗen e jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alhassane Oumar Mbothia gorko mo sallogo gam weltare Ayabo TV. Alhassane Oumar Mbothia golle ma jooɗi peewi ko noon tigui etta hébreu hanki o waɗi fiyande wulde jaw fade ɗon to Tehran Iran ɓe kolliti ɓe toɓɓi koye ñiɓirde armé leydi ndi ko wayno misilaji goɗɗum konin koɓe ɗiɗo mbasen pittali men e wiide armé leydi e wiide laamu leydi Iran Hezbollah jeytima jango drone ngu waɗi sara aérien goto waɗɗani ɗum noon ko ñalawma hanki o nguɗon jangu woni Hezbollah ko waɗi ɗum. Alhassane Oumar Mbothia golle ma jooɗi peewi jolam jaɓeri so tawi koto Madina Gounass ko musidɗo men Amadou Sambalo Amadou Baraba ɗoftuno en ko fate yiyande muɗum ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr to karallagal Weltare TV musidɗo moon Seydou Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena.